aadi kodde nene Alpha Ali Diarra daɓɓel jombadi koddo a humni aadi o ko hayre faldo hoore hayre wonde henne e koyɗe kala birtinoɗo dimbina hoore ndeysan koɗo jalal gendi leli belnoɗo yiide parnortinoɗo Allah rokki himme jogiɗa jimme kono lekki fiindi ha wili yebde hoddiro salima yaadude e muuyo koori sommayde jogino mbaadi heewanno falatoɓe hoddu men yeehi ha tandili kono ɗo hoddu men welata ɗo leybol men taƴi bowɗi men jeehi ha cerkiti kono ɗo bowɗi men welata ɗo tongu men fusi koori sommayde jogino mbaadi rokkanno aadi hoore biide ko ñalngel mbumbayi e rendo ngo in sumbana sebnguji teeru dilli sanjori tooro hoddiro finoy teeru ñaltoy gumbare ñaldunoɓe coftel biruji joftoy jamma nimse e ngamele deƴƴere jamma ɗalda bayiji ɓernde ina fiɓa haqqille ina fifta no jamma o way juddi waali ko e newre kodde nene a humni aadi to gamaje gamaje maayo mango luƴinga tuɗo ceene tulde mawde jimti e gaw duule murtoki mawki jattini worgo ina sammini mucceteɗe e dow genale Eliman Samburu Barka lelori hirnage ceerno Amadou ceernel kawma ko lelori funnage gendiyanki lombi hakkunde yiɓɓe kaaƴa aadi palli jambaro kodde nene a humni aadi haa goranam ɗo ndarannomi deede ina moosa haa goranam ɗo ndarannomi jontaɗo ina ñaaƴa miɗa dari haa wirgo ñiiwa jolna miɗa ndaara paami aduna o ko beelel man kodde nene a humni aadi